on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pili TV sugay mawɗo debbo e gorko ɗo gonɗon no goni ɗon yo jaam e kiisa Allah gone meɗen yafnade on mbawi yiiɗude men e oɗo plateau ko sababuji aduna e goƴaji jaam e jamalum foof ko salminoɗon jowaɗo on yettude on min garti waɗan ɗon yewtere moon lewlal communication e weltorade wiide on ma on keeɓa yewtere wonde taw ko sifa goɗɗo e ndiɗo mbaadi taw wona mbaadi dawgol nde ñaaguino ɗon tawa samuna ɓeyde walla waɗede en direct so Allah lamɗo jaaɓi salminde ɓe jooɗoɗen ɓe e caméraman en ɓe Djiby Dieng wondi mum basar hen e jetti gomol communication fo e kuuɓal mbaɗa andima en garte ruttudeɓe duwaw saabu kanko Hammet Amadou Ly Moussa mawniraɗo mo ganduɗa ko jaadiɗo gondanoɗo gandaɗo Alhaji Hamidou Ly toga Abou Gaye nawsunira bandi men debbo mawni men Yeyol Sarr ina usti aduna ko noon ɗum noon en dutti bandaɓe fof duwaw e jaɓaniɓe duwaw ko addi ɗum mi hokka on calminon Alhaji Abba Sarr bisimilla moɗon ko noon tigui mawɗo Abou Samba Diop a salminama a jarnama a ñaganama Allah moƴƴere ko noon kadi calminirten mo ganduɗa on makko ni woni mawɗo Abou Gaye kadi e ruttude duwaw no mbiɗa ni vraiment dendagal bandiraɓe surtout ndu janngu waɗi nde yimɓe kala noddi gam vraiment duwanade en noon kamɓe kala en duttiɓe duwaw yaw ɗon fannu ko wona ko ɗum garen eɓe ganduɗa makko ñumen keɗen kaɓirɗe e kala saaha so tawi vraiment foof garɗi yooɗi yuɓɓi ko kamɓe goni wonɓe caggal ɓe ina hen mo ganduɗa makko ni woni mawɗo mabɓe wiyete ko Djiby Dieng wondude e sohna Faty Ndiaye kamɓe e Binta Mané donc enen calminaɓe no fewi enen jarnaɓe enen duwanoɓe aussi e meccal ngal aussi ndo Allah nawra ɗum yesso ko wona ko ɗum en gari kadi e kattanɗe Mawlana Moubarak si tigui rigui yewtidde e moɗon lewlawal communication e hettade aussi toɓɓe ɗe gaddanɗa en inchallah lamdo Djiby a jarama togar bisimilla e togara en calmitema en mbi kadi mba e bismago ngo e no mbiɗa ni hanko ruttude bandiraɓe duwaw e duwodirde e muɗumen e duwanade Hammet Amadou Ly saabu sankare mawni meɗen Hamidou Ly nde tawno ko mawniraɗo moƴƴo mo ganduɗa hoorema da teskinɗo e gurdam muɗum dariɗo e haajuji kala ko faati e social ganduɗa hoorema ɗo so tawi a dawi tan a wimo tan haaju nani Hamidou Ly kala ko joguino woppi hankkadi faati koye ɗum ɗum noon eɗen jettanamo Allah e nde ɗon darde yo Allah windanmo baraji koɗonoɗi tawa kadi nde waɗata ɗum nde tawa haydara ala ko yi hen e wonande enen ko teskiɗen e ɗum noon eɗen mbiya wonde jomiraɗo joom baɗe bawɗo yo wat toon foftarde makko hanino o wi wonde taw o yihino ko adi nde neɗɗo belɗo ala duko ala belɗo jalniɗo jewɗo belɗo wallahi kala hinde ko janto kala mo jaggi ciga gonɗo wawde belɗo kono noon kadi ko gando to banggue tarih gando to banggue tarih mo jeyata o yo Allah ɓuɓanmo kono kala mo dañano e makko to banggue taarih leydi Sénégal surtout to banggue gurdam meɗen enen hodduɓe ɓe en hankkadi wiyete ko waasi eɗen dutta duwawne kadi e bandiraɓe e sankare bani meɗen debbo hono Mariame Gaye ganduɗa cankiɗo to cuuɗi meɗen wucci wonde kadi eɗen dutta bandiraɓe ene kadi duwaw eɗen mbiya yo Allah windanɓe baraji poɗaɗi hen ɗi togara amin noon dutteten duwaw bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko cuɓalel e ko sawdi e mawni men Yeyol Sarr jaltuɗo aduna ko hande ni sadak o waɗa ɗon ɗo galle makko ɗo en jetti bandiraɓe yanoɓe toon ɓe e bandiraɓe arnoɓe kamɓe foof en duttiɓe duwaw en jarnimama ɓe ha tengte mawɗo Samba Sarr ganduɗa ko jignaɗo makko kañum woni mawɗo mabɓe hande Samba Sarr cettiɗe makko sedantagal banggal fayida no fewi ko noon kadi Amadou Tera Dié Balal Sarr en Oumar Hammad en Oumar Hammad Sarr kamɓe foof salumen kamɓe foof ɓesguji ɗi foof en neldiɓe duwaw yallah yumaya fo hanamo aljanna gattane juɓɓude yewtere men goho ma en kala jillu ngo howajo leydi howajo jaagoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko wa toon Taraba laamogo leydi Maroc fottiti e caɗele ɗe ganduɗa caggal jetto coupe d'Afrique garɗo e juuɗe meɗen waɗi caɗele ha hande eɗen mbawi wiide won 12e gayden jaggaɓe nan toon kono yanti kadi ko hitande foof ko ɓuuri hewde Sénégal e Maroc ene jokkodiri fodde joni duuɓi capanɗe jeegom ina jewtida ina ballodira ko fati ko wiyete ko essence gostodiral to banggue commerce ko fati coopération ngaji accord de partenariat
relation Maroc Sénégal ko cilagal ɓoyngal kadi diine l'islam na hen saabu koɓe tijaniyankoɓe enen jolniɓe ga kamɓe joni en toon noon jillu Ousmane Sonko yeehi koye ɗeɗo gueɗe ɗiɗi goho caɗele goodi toon hakkude men mabɓe to banggue coftal ɓalli waɗi gañodiral woodi jaggaɓe nan toon udda yanti e saaha mo jonde kaldigal to banggue faggudu banggue coftal ɓalli banggue ɓamta banggue jeeygu hayso tawi ni l'an 2021 ha l'an 2023 hakkude o waɗino caɗele to banggue lefede commerce ko ɗum woni jillu makko ma en kaala hen kono ɗum ko ma en kalta banggue Diomaye 2029 ene wawi taw ko mouvement kesso jaltuɗo kañum wonko yahata coalition Diomaye président kañum ne nan ɗon holno ɗum jogo e wadude holko yiilete e nder hen ko wona ɗum ko président Macky Sall hesitini walla ɓeydi terɗe kesse walla wonko wayli e nder lande APR beele heɓanade toɓɓe payaɗe ɗe ko wona ɗum ko Sonko kañum e hoore mum 2029 beele ma ya walla yata ɗo ko haala gotko woni ɗon noon mata ko suka heewi neleede kadi mawɗo ne jaggi mi awi ma Abbas ko noon mawɗo Abou Samba Diop a jarama feewi to banggue jillu ngu woni Ousmane Sonko hande pawɗo koyɗe mum kanko e seto makko eɓen toon to royaume chérifien kadi ɗo gandanɗa hoorema vraiment ko jillu ngu noon ko ɗum jillu hesɗitinde e cehilagal e ɓeydade tinnude ɗum hayso tawi ko ɗon ɓe tawi gunɗon cehilago hayso tawi ko ɗon kadi kamɓe ɗiɗi fof ɓe tawi par ce que mo ganduɗoma ko funo makko o jaɓɓimomo jaɓɓal moƴƴal ɓe jewtidi aussi e ko gandanɗa hoorema ko kañum woni vraiment caɗele teskaɗe ɗe toon ha tengtini e ɗum ene jeeya ko puusi ko Ousmane Sonko yaata toon kono Ousmane Sonko ko ɓuuri ko hawnede kanko o janoke ɓurnoɓe salade Maroc mi anda noon holko waccimo hakkude nde holko arti haqqille ha vraiment o jaaɓi ruttitade caggal wonande ɗeɗo caɗele ene wawi taw ko ɗum occasion oɗo coupe d'Afrique mo ƴettuɗen toon mo loppitɗen e juuɗe mabɓe par ce que coupe d'Afrique o woto jeccen ken loppitɓe ɗum tan e juuɗe Maroc naɓe par ce que keɓe janoɓe haaɓe tami ɗum e fannuji ɗi foof to banggue CAF to banggue organisation e fannuji ɗi foof keɓe tamnoɓe coupe o ha tiiɗi mataw Allah yiiɗi men loppitɗen ɗum e juuɗe mabɓe ɗum ɗon addi muusal ngal ɗon hani yimɓe heewɓe meɗen jagga kono ko wona ko ɗum e jillu ngu en tout cas enen tesko hen gueɗe ɗeɗo ɗiɗi walla tati ko adi foof d' abord président Bassirou Diomaye Diakhar Faye o yonni par ce que sa tesko no lion ji ɗi garti nde discours makko fewde e Maroc dawlo Maroc waɗɓe organisé o yonni no feewi mais royaume roi Maroc aussi Mohamed VI aussi kañumni wasani yonnide ɗum par ce que o holliti wonde e nder discours aji makko wonde cehilagal Afrique woni dow leyɗele ɗe pep donc ko wawi wonde foof musal mbawgal woni foof woɗemi jejjide ngal ɗon cehilagal ene ɗon sa ƴeewi kadi relation gonɗo hakkude Sénégal e Maroc no mbiɗa ni ko ɗum relation to banggue diine enen jiidi to banggue aadaji aussi en goɗɗodirani mais to banggue faggudu aussi également enen ɗumen sa ƴeewi e nder sappo e jeeɗiɗi walla nogas e sappo e jeeɗiɗi accord aji ɗiɓe mbaɗi ɗiɓe ciifinodirɗi foof hande mataw ina hen vraiment ɗum ɗo ko limtuɗen ko ɗo joni jangde towde ina hen ko gandanɗa hoorema ko kañum woni faggudu ina hen ko ganduɗa hoorema surtout faggudu hande to banggue numérique par ce que enen gandi hande numérique kañum fooli gueɗe kewɗe e ɗum no woni karale kesse ɗe kañum fooli gueɗe kewɗe ko ganduɗa hoorema enen paggo e fannuji ɗin ɗon firti tan min ko gueɗe ɗiɗi woni ko tundina haqqillam tundi hen ko kanko Ousmane Sonko beele ko bahliɗo haqqille makko ko wayliti arti waccimo par ce que o wonano quand même vraiment jadunode e dowlo Maroc hay seeɗa walla noon est ce que ko réalité laamu aɗa andi laamu sa wonani hen a ala réalité mais sa naati ha si a naati réalité fawto e dow ma ganda tigui rigui ko ɗum ɗo woni gonga ndewa gonga mbaɗa ɗum walla holko waccimo hakkude nde ha kanko omo ene jaranamo haɓɓude paɗe makko o yaha walla noon ko wiyete ko woni ko woodi ko woni caɗele ɗe hankkadi koko kuftidini e nder leydi ndi alay saago ɓe jiilu yo wallodiɓe e fannuji ɗi kala beele ko ɗum ɗon woni sababuji walla ala ganden tan enen jonni jillu ngu kam en cofnani ɗum par ce que leydi ndi ganduɗa hoorema ko onon ndendi gueɗe kewɗe a faami onon jaada gueɗe kewɗe onon mbadda gueɗe kewɗe so caɗele kewɗe par ce que sa ƴeewi e nder yewtere mabɓe ɓe mbi ko ɗum hendu yahannoru donc ndun ɗon hendu manam caɗele ɗe ko hendu tan yahannoru donc ndun ɗon hendu fotani nawrude cehilagal ngal fotani nawrude relation mo ganduɗa hoorema sosanoma guila adi 1960 donc ɗum ɗon hendu coupe d'Afrique oɗo fotani ɗum nawrude malgré noon yimɓe enen jogui yimɓe nen toon jagga ha joni est ce que so are artude maw artude ɓen walla ala ɗum aussi kadi ko namdal ɓe mbi koma ɓe kolle juge Abbas a jabtima hoorema nawo hoore mum taw nulaka ne wawi yaade kono nuleteɗo mo wawa salade ne wawi yaade
wadde Abbas Abou Gaye Sonko ko bellal ko ɗo tan woni ala ko toɗɗa ala duwa yaade Maroc kono so tawi naati laamu hankanti ɗum ko yalte goɗɗo kono ɗum ko hakkude Sénégal e Maroc sen ƴeewi nden julde taske waɗi ñalawma kulɓiniɗo Hassane Dé bamum fof jagga jaltina Maroc jaltina leydi ndi Sénégal dari hen dande tinna no feewi Senghor e roi Mohammed VI gollodima golle joɗɗe baɗɗe fayida ngal teddugal gornogal hayti ɗo caɗele football fotan ɗum bonnude saabu hay pottital les jeux olympiques Dakar 2026 Maroc e Sénégal ko putno haaldude hen ɗum wadde ko coftal ɓallegal fonno ko tengtinde gondigal wasa bonnude ɗum toka jillu Ousmane Sonko toon taba laamogo leydi Maroc toɓɓe ɗiɗi goo caɗele peeñi hakkude men e Maroc to banggue coftal ɓalli men noon toon jagga ɗiɗi fotti e sahaji ɗe pottitte ɗe ganduɗa ardiɓe jagorɗe laamu ɗi danda miccoɗo e jokkodirɗe cosno fodde joni duuɓi capanɗe jeegom yiyandema hen e togara Allah jarama a jarama e hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc ko leyɗele ɗiɗi ɗe gandanɗa hoore maɗa ɗe mbawa sertude joguiɗe jokkodire kadi taw ko jokkodire baɗɗe fayida aɗa andi a haali ɗo henna roi Mohammed V kañum woni Hassane II e bamum e ko nandi hen foof kono noonne kadi eɗen ganduno holko wonno jokkodiral hakkude Hassane II e El Hadji Saïdou Nourou Tall eɗen gandi gueɗe tiɗɗe nana hakkude mabɓe ha jeeyi sababuni ha ɗo joni ɗo jaara hen ɗo henna presque ko faahi e famille oumarienne sa ƴeewi activité ji mabɓe diine ɗiɓe mbaɗata ɗo hen ɗi foof junggo Maroc nani e nder muɗum ziara Alhaji Saïdou Nourou kala hitande wonde enen ko teskiɗen kene wona hande o duuɓi nogas pawɗi e kala hitande ko ministre marocain des affaires islamiques ko kañum ara représentude Maroc e hoore muɗum ara e inde roi Mohammed guila Mohammed V ha yetti Mohammed VI donc ɗum ɗon koko jokki ha ɗo joni so tawi en ƴeewi kadi hakkude galle Cheikh Oumar e kamɓe Maroc kala hitande eɓe ƴetta ɗo henna sukaɓe almuɓe mbaɗa ɗo henna kawguel so tawi mbaɗi kawguel to banggue gandal saria l'islam kaali hen eyyi so mbaɗi kawguel ɓe sélectionné hen fodde capantati suka dokke bourse jaaha toon to Maroc to en taw so tawi ɓe jeehi ɓe jogui hebloji goɗɗi ɗi ɓe mbaɗante toon e ɗiɗon hebloji ene jeeya hen ko fati e almamagal eyyi hol sarɗiji jowitiɗi e almami jomumen nawe toon to Maroc to en kebloye toon fodde duuɓi ɗiɗi oɗon bourse taw kadi ko Maroc rokkiri ɗum ɗon noon ko hakkude mabɓe e leydi Sénégal kono noon hakkude mabɓe e leydi Sénégal ittata kamɓe galle Cheikh Oumar eɓe jogui hen fartange mawɗo no fewi saabu koko wiyete quotaji ko henna so tawi en ƴeewi quota mabɓe kamɓe ko banggue waɗi haake sélectionné ko wiyete tan ko gaari ƴeewe onon mbaɗon sélection e koye moɗon ƴetton almuɓe moɗon ɓe ganduɗon kañumen jogui gandal tuggude ko ɗum ɓami wadde ko fewde ñallangal hande kala hitande so tawi waɗi walla kala duuɓi ɗiɗi so tawi waɗi sa ƴeewi ƴettowo premier o ƴettowo deuxiéme et troisiéme foof ummoto koye almuɓe mabɓe ɗum ɗon noon ko fartange mo gandanɗa hoore maɗa ene woni hakkude leyɗele ɗiɗɗe ɗum ko to banggue diine ko Abbas haali ko henna to banggue tijaniya o kadi nanɗon kono noon so tawi en garti hande o ko nawi hoorejo jagorɗe leydi Sénégal toon to Maroc to henna wona to banggue diine o ɗum ɗon eɗen mbawi jonde ɗum banggue kono noon eɗen mbawi wiide wonde koto banggue faggudu koto banggue gartam koto banggue jokkodire e kutodire goɗɗe to banggue jangde e to banggue karallagal ɗum ɗon ene jeeya e nder muɗum ko heddi ko noon Ousmane Sonko hanki e Ousmane Sonko hande wona gotum Ousmane Sonko nde woni e opposition nde wonani e pouvoir e Ousmane Sonko hande o gonɗo e pouvoir ko Ousmane uji ɗiɗi goni ɗon wadde hanki omo wawno wiide wonde o yahani hanki omo wawno wiide Maroc ko weelimu ko weeli fittanu makko kono hande o wawa wiide Maroc par ce que won casquette mo jogui oɗon ko ɗum woni ko haɗatamo wiide Maroc woni biyate walla ni ko nandi hen ko ɗum ne kadi casquette mo jogui o ko ɗum addantamo suɓade leydi Maroc yaade hon ko fati e jillu hono no yaari e leyɗele gadiɗi ɗe ni Mauritanie ko ñanden tan wonno eyo o yeehi toon premier ministre Mauritanie ari ɗo hen donc so tawi o yeehi Maroc ne premier ministre Maroc eɗen ɗamini kadi koko arata ɗo hen heddi noon ko e ngal ɗo dawal ngal gandanɗa hoore maɗa ko jonde 15 ɓiiri ko wiyete commission mixte ko hen hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe o yeehi toon ɓe pamodiri e nder toɓɓe 10 ɗe gandanɗa hoore maɗa ɓe nanodiri e nder muɗum kono noon ene ɓuuri hen tidde to banggue faggudu
to bange faggudu o so tawi ena haale ko ɓuri hen mawnude ko commerce mo ganduɗa hormaɗe ene woni hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kono noon to bange jangde towde a haali wonande to bange karallagal e gueɗe baɗe noon kono noon so tawi en ƴeewi to bange faggudu e hitande ujunnaje 2.24 wonande ko to bange économie leydi Sénégal ko ummori ɗum Maroc woni hedde 27 milliards ɗum ko e 2024 o kono noon so tawi en ƴeewi ko ummori Sénégal faade toon to Maroc to en walla ko ummori Maroc ko ummori Sénégal faade toon to Maroc to en woni 127 milliards walla 126 milliards donc aɗa andi ɗum ɗon wona hunde nde gandanɗa hoore waɗa famɗude tene kadi wona ko weltinte ko hunde nde gandanɗa hoore ko fonde sembinede fonde ɓeydede ko heddi ko noon to banggue kawgel bannugel ñanden ko yowiti e coupe d'Afrique o ɗum ɗon ko fitinaji ko noɓe mbini kamɓe ɗiɗi fof ko hendu wirtude ene yaaha lawol muɗum kala noon foɗodiroɓe hunde yimɓe so tawi ala ko ndendi ala ko poɗodirta sa yi eɗen poɗodira han wonko ndenduɗen ko goto meɗen fof no fooɗano ɗum an aɗa fooɗano min mbaɗa fooɗano ɗo poɗontoɗa ɗo won hakkille mo jogotoɗa won ɓerde e yidde e yiyande nde jogotoɗa minenen la même chose ko hono noon mbayanmi donc fitina ene mawna e nder meɗen heddi noon hande o kala e mabɓe mo duttiɗa e nder muɗum saaha nde jour uji ɗi goni e nder terrain o walla nde ɓe payi e terrain o ha nde ɓe naati terrain o ha nde bituji diwtaɗi ɗi calaɗi ɗi ha e penalty o ha e fofo sa ƴeewi fitinaji ɗi no mbano e oɗon saaha hande o sa ruttima e mabɓe fitinaji ɗiɗon natti wonde ɗon wonti ko goɗɗum donc ɗum ɗon noon wonko wanno ɗum ko natti heddi noon ko Sénégal naɓe nanggaɓe toon ɓe ɗum ɗon tawde woni ɓe nangga koye wadde hunde en mbawa wiide wonde premier ministre yeehi toon tan ko mabɓe goppe ala tawde kay yeehi hankkadi ha yettima gueɗe juge heddi noon ko jomum so tawi jeehi ñawama ene mbawi ñawede goppite en mbawi ñawede mbiya wonde haydara ala ko mbaɗi en mbawi ñawede mbiya wonde ko sikkano ko wodani kono noon en mbawa yowitade kam e wiide tan tawde premier ministre yeehi toon tan mabɓe goppita kono noon ko wawi wonde hen foof kam mbawɗen tan ko sembinde e yonnude jaagol premier ministre toon to leydi Maroc to en par ce que ko hunde nde gandanɗa hoore mata ko jotodiral e kutodiral jokkodiral ko ɓuuri duuɓi 60 ɗe gandanɗa hoore mata ko poɗɗi wadde par ce que eɗen gandi junggo Maroc hande ene woni e nder leydi Sénégal tengti noon to banggue hello diine ngo wonko heewi ko gandanɗa hoore mata eɓe mbaɗana hen leydi ndi wona hunde nde gandanɗa hoore mata ko fonde yebede kono min jogui ɗo namdal tan seeɗa jaafoɗa comme par exemple wadde jiɗɗa wiide ko comme par exemple kamɓe justice mabɓe ne foori de telle sorte que koko rokka fodde mum ha timmi par ce que par rapport e ɗo sa ƴeewi ɗo joni ene wayno ko justice men o sahaji laamu ngu en fayi hen junggo muɗum so wi kaari tan yalta so wi kaari yo jaggue jaggue aɗa andi wonɗo ina tolno so tawi a heedi wonɗo aɗa heeda mbiyata ko justice o ko pawaɗo junggo e ko noon ɗisi wayti walla jiiɗa yo fawe junggo wonɗo aɗa heeda han mbiyata wonde ko justice o ko pawaɗo junggo wonɗo aɗa heeda mbiya wonde justice o ko belli hiiɗo e hoore muɗum donc goto foof ko yiyande muɗum goto foof noon eko waɗa par ce que aɗa waɗatma wiide holko waɗatma wiide justice o ko fa junggo par ce que koko finñini bowal par ce que yimɓe foof jiiɗoyte sahaji jiiya neɗɗo wiye e wonde daro tan wima e wonde boom min a faami ko min nomi kaari en donc so tawi mi welama yo mbaɗni tan aɗandi Abbas aɗandi ɗum ɗon ko hendu wondu par ce que aɗa andi neɗɗo so tawi woni an a woni kalfinade kala ko fati e ñawoji moƴƴema ko famɗude ɗemgal maɗa wasa arditade gollal maɗa moƴƴi ko ɗemgal ngal heede caggal gollal ngal goppeɗa gollaɗa ko poɗɗa golla kono noon so tawi a ardini ɗemgal tan hankkadi kala ko mbawɗa wadde yimɓeɓe jiirata ɗum par ce que ko an haali jafrato en mbawi wiide beele Maroc ñaawo no wela walla soit sabu cuwadade e yeeso ñaawowo ko goho ɗiɗi eɗen gandi woni yimɓe ne heewɓe rewɓe ɗo jaaha Maroc ñaawe ñaawoje ndewani lawol ɗum en jii ɗum jawɗele mumen e kayko mumen ina waɗa heddi noon ko so tawi yeehi haaɓe darima ande beele koye mbaɗi kone jaggi walla jagganiɓe eɗen jetta consul Sénégal gonɗo to noon sabu o waɗi ko heewani wadde so ɓowanade paɗe mum yaade nadde ne yilo haade men woɗɗo toon tokara haali toɓɓe sappo e jeeɗiɗi nanodiraɗe kono eɗen gandi kadi won toɓɓe saaha ɗe nanodirtake goho ɓe kaldi essence ko fate gollodiral formation e partenariat coopération régional continental ko nandi hen gaga toɓɓe jaɓɓodiraɗe ɗe beele won toɓɓe ɗeɓe jaɓɓodirani e ngal ɗo pottital sabu ko pottital ɓurno ngal ɗaminede ne wawi safude ko heewi eyyi min kam to tugnade e toɓɓe ɗe ɓe jaltini ɗe ɗum ɗo wi woni koɓe nanodiri sappo e jeeɗiɗi eyyi ɓe kollitani toɓɓe ɗe ɓe nanodiri eyyi ɓe kollitani ɗum
ene wawi noon wonde taw ɗeɗo toɓɓe ɗe ɓe nanodiri ko ɗeɗo ɓe joƴƴinno e jeese mabɓe kamɓe fof ɓe jewtidi hen haaɓe paamodiri hen sinno tawno toɓɓe ɗe koɗe nogas ɗe gonno ma wiye kam ɓe nanodiri e toɓɓe 17 toɓɓe tati ɓe nanodirani hen kono noon tawde en keɓani ɗum mbawde tan tugnade koye toɓɓe 17 ɗe ko ɗeɗo ɓe lelnuno ko ɗeɗo woni ɗe ɓe nanodiri keddoɗen hen toɓɓe Maroc Sénégal ko ɓe toon hen haade men nadde toɓɓe men goɗɗe e min ɓeyda men tan ke toɓɓe ɗe ɓe nandirɗe ko won hen ko ɓuuri feñde won hen tan ko ɓuuri feññinde carrément ɓe kolliti yimɓe vraiment ɗeɗo toɓɓe ɗeɗo kam ɓe ɓuuri nandirde comme par exemple nani mi haali mami ene hen jangde toonde jangde toonde aussi sa haali ɗum mbiyata presque Maroc ene waɗa bénéficié o 90% e to banggue jangde to ga e Sénégal par ce que étudiant maɓɓe fof ko ɗo janggata to banggue médecine e ko nandi malgré so tawi ɓe dañi fartaŋe ɗumindi ɓe heeɓe mabɓe bom jiɗata ko hedda ɗo e Sénégal pour mbawa jokkude golle ina hen kadi ko gandorma kañum woni toɓɓere ɓurni wadde faar woni ko commerce mo gandorma to banggue numérique manam fagru taw ko to banggue karale kesse ɗe aɗa andi hande karale kesse ɗe aɗa wawi joɗade ɗo degla ko poɗɗa ko mbaɗa commande ko cotta ko coɗa ɗum jahalol ma taw joni comme par exemple an aɗa wawi wonde ɗo mbaɗa commande toon to Maroc nelde ɗa te taw a déplacé anne aussi saɗa yoɓa tawa déplacé ɗum tan woni vente en ligne o vente en ligne o ko kañum woni ɗon ko heddi ko mbiɗa to banggue Maroc mbaɗi ɗo bénéficié ko hen ɓuuri hewde ko Sénégal waɗi hon bénéficié par ce que Marocain so tawi en ƴeewi to banggue jangde nde hen kamɓe yimɓe mabɓe ɓuuri wawde arde ɗo hanko waɗoɓe médecine eyyi waɗoɓe médecine kañumen ɓuuri wawde arde ɗo ɗum ɗon noon wona Marocain ji tan par ce que sous région o fof Sénégal ene heewi ko gandanɗa hoore maɗa ummotoɓe extérieur taw ko ɗo mbaɗata ɗumanaji muɗum étude aji muɗumen médecine faami ko ɗo mbaɗata étude aji muɗumen médecine heddi noon kamɓe Maroc jomumen wadde étude aji muɗumen ha gayne jiiɗa heddade way kono Sénégal ene ummorto ɗo ni yaaha Maroc wonde ko waɗi toon ha gayne yiiɗa heddade hon e to leydi Maroc to ɗum no wayno ɗum ɗon kam waɗat tan hakkude leyɗele dan Abbas garanmi ko jangguinoɓe Sénégal to banggue towde jangde médecine enen ɓuuri yawde yesso leyɗele goɗɗe nelega yimmumen jangga men ha gayna dutto paata leyɗele mumen mbatta ƴettude ga yimɓemen kadi nawa en cafroyaɗe men toon ɗum mata ko leefede meɗen to banggue santé no wona to banggue santé tan no eyi to ko ɗon kalte ɗum ɗo sa yimɓeɗe wiya to wona to banggue santé banggueji foof c'est à dire jiɗmi wi tan ko manam fodde nde ganduɗa hoorema an sa janggui ha yettima wonde certain niveau ko poɗɗa ko tottede ha mbawa hakkille jaranma wawde joɗa ɗo ɗum woni ka tottitade ila caforɗe dispense ɗi leɗɗe ɗe ɗum woni ka condition ngaji ɗi alors tandis que kamɓe ko ɗo ɓe garata ɓe ƴetta gandal ngal haaɓe gayna ɓe dutto comme par exemple guuri mabɓe enen ƴetten ɗo yimɓe nawen toon ƴeew Tunisie kala gummiɗo ɗo yahata ko Tunisie kala gummiɗo yahata ko Maroc te kamɓe fof ko ɗo ɓe janggata ne hawni e aɗa andi so tawi a ƴeewi e fannu baɗo no goto foof ene yawa ko jogui ɗum tan woni neɗɗo toujours ene yawa ko jogui ene anda tigui ko jogui ko faydagal mum par ce que enen kala ñawɗo meɗen ɗo henna so tawi yaltinaka ɗo ene nawa banggue goɗɗo wiyete ko safraki surtout e joom kalisaji en wiyete wonde ko safraka e kono toka ha joni laamuji men donki safrude caɗele jangde e safa kam ñande fof aɗa nana caɗele budget wotama kono to ngakki ɗum ga dañaka jangguinoɓe ñande fof doctoragal nana mbaɗa gawaji eyyi aɗa andi tokara aɗa andi so tawi en ƴeewi to o toon banggue wonande no mbimami ni innama aade toujours ko gueɗe ɗiɗi o dañata o wiya wooro ko heddi ko kala ko dañi omo yawa gueɗe ɗiɗɗe innama aade dañata tan wiya wooro woni ñaw e basal kala ko neɗɗo dañi hen wiyata ko wooro heewi ɓurti kono ko heddi ko pop e gurdam muɗum kala hen ko dañi ene yawa ene yiɗi dañde ko ɓuuri ɗum heddi noon ko so tawi to banggue no wiriten hanki ene wonanno neɗɗo ene ƴettire to banggue diplôme muɗum kono noon hande o ƴettirtake to banggue diplôme ɗum ko aduna o foof ha fi feggere holko waɗi ɗum ko so tawi ɓe ndewi to banggue diplôme o joni pour ƴettirde ɗum neɗɗo eɓe jooɓa ɗum ɓe timmata sa ƴeewi ma yi ujunere joguiɗo même diplôme taw ko ɗiɗo ƴettere hen satke mba ɓe galana ɗum jobdi walla ɓe galana ɗum jobdi ɓe galana ɗum ngalu ngu noon wawi ƴettede tan fukke tan e neɗɗo goto walla yimɓe ɗiɗo heddiɓe wona Sénégal tan ko aduna o fof way noon agay kalten ko Sénégal kalten ko banggue cellal enen fof sen kaali gonga wawɓe safra caggal leydi ɓen cafroyo kono miskineɓe wonɓe ɗo men donc hay safra ɗo cuuɗi min cafrirde temedere capanɗe jeenayyi e jeenayyi ko leɗɗe ngala docteur ɓe normal ngala ñande fof koye gabaji wadde évacué neɗɗo ala kamɓe keɓla docteur eɓe Aïssa ƴeewi
wulloɓe ene wiya wonde docteur ɓe ngala walla joɓaka walla leɗɗe ngala walla ko nandi hen c'est rare ko nanɗa ɗo ɓe mbima wonde dilloɓe e sengo cellal ɓalli nana manifeste walla mbaɗi grève sababu nde médicament ji ngala sababu nde leɗɗe ngala hay sinno ene waɗa ene satti ene saɗi ɗo nana ha goto e mabɓe ene waɗa revendiqué taw ko waɗa revendiqué koko fati e condition ngaji golle ɗe no cifori kala ɗe nanɗa wona tan ni sengo santé kala ɗe nanɗa e syndicat ji ɗi 80% e revendication ngaji mabɓe pawi koye indemnité ji mabɓe augmentation de salaire ɗumanaji mabɓe kamɓe fof koye ɗum ɓe ɓuuri wawde heddo noon jomum ƴetta ɗeɗon toɓɓe ha gayna soɗa hen toɓɓere wotere nde ganduɗa hono ko caɗele kuptidinde kono ko ɓuuri hewde e mabɓe defandoro ko koye muɗumen kono wona defandade ko ganduɗa hono ene nafa population e kono toka laamu kam foti defande ko population laamu jogui ministère de la santé joguiɗo ko fate cellal hadema so tawino ñawɓe ngala docteur ɓe gotta comment ñawɓe goodi docteur ɓe goodi nde cuuɗi cafurɗe goodi joni noon so tawi hitande foof e budget ji ɗiɗo ina wiye hankanti en mbaɗi an cikkuɗa budget ji ɗi holto jaltata budget ji ɗi jaltata koye ñawɓe ɓe budget ɗi jaltata koye ñawraɓe ɓe par ce que so tawi ñawɗo ala budget muɗum wodata aɗa andi holko waɗata waɗimi wiide wonde budget ɗi jaltata koye mabɓe par ce que ala cafrotoɗo Allah ɓolo sa yeehi a taƴat tikke ko famɗi ko taƴa tikke ko ujunere taƴata tikke no foti yimɓe taƴata tikkeji e ƴetta tan structure goto de santé ƴeewa no foti million ngaji nannata par ñalawma ɗiɗon million ngaji ko ɗiɗon ndendinte ko ɗum woni ko yoɓete kamɓe docteur en ɓe ko ɗiɗon million ngaji woni ko maher hen cuuɗi cafruɗi sengo an ujunnaje joɓeteɗe ɗe batteɗe ɗe mbimami ko haɗani e nokkuji men dowɗi ɗi a yahat nokku mo ganduɗa tawa région département wono ha dispensaire goto ala tawa sage-femme nan ɗon ala hay ko liggori mais tawa bom wasat ala hayɗo hoɗi ñande fo eɓe mindan yimɓe ordonnance uji cooda ɓe ganda neɗɗo o ɓe jaaha ɓe ganda oɗo fe mbawa saffude ɓe goppa joomum no leeli ene winde ɗum kay ko laamu foti rewinade ɗum so tawi ɗum ala yaha ha ganduɗa ko sonnete ko tawa naftata mo jiiɗa fof kala galantaɗo capanɗe jeenayyi mbuus tawa ala ko naftata min mboɗo jaaɓi ko mbiɗa ko ɓe goyto ko indemnité de logement kotki mabɓe e ko nandi hen kono laamu kam hade wonanani ko laamu keɓata yo laamu wallu miskineɓe ƴeewe cuuɗi men cafrirɗi hakkude case de santé e centre de santé e hôpital hande cafrirɗe men ɗe toka ko bone wone muɗum kono ay toka woni ko mbimami wonde ko innama aade ko gueɗe ɗiɗi dañata wiya wooro kala ko dañi ko heddi ko omo yawa kono noon eɗen gandi so tawi en kaldi gonga eɗen gandi to banggue santé wonko waɗa par ce que so tawi a ƴeewi hande ko wiyete case de santé ko en jogui ko norme uji ɗi ko so tawi onon wuuro ngo kañum waɗata mahata nokku muɗum so mahi nokku muɗum ko kañum ƴettata cafrowo ɗono fodde duuɓi ɗiɗi kañum ƴetta ɗum sarata fodde duuɓi ɗiɗi so tawi timminde laamu fuɗɗa ƴettude joomum te condition ngaji pawa e dow hen ɗum ɗon noon waɗi ɗum ko par ce que aɗa andi so tawi a ƴeewi wiyete wonde ko ngoɗo wuuro ngo wawa dañde ko wiyete case de santé ko en tawɓe ngala yimɓe naggam hoɗɓe hen ngoɗo wuuro wawa dañde école tawɓe ngala yimɓe naggam fotɓe wawde winditade pour janggude e oɗon école ngoɗo wuuro wawa dañde poste de santé tant que ɓe mbawa wadde recevoir ko tolni e yimɓe naggam ɗum ɗon fof koye ɓetoji ɗi gandanɗa hono ko ɗum addantuma wawde dañde ko teɗontoɗa ko so tawi a ala ɗum a wawa dañde ko teɗonɗa heddono ko aɗa yiiɗa toga addi jeelani ko joote haade yimɓe mande koye mumen école et dispensaire hoto laamu woni aɗa andi yeru goɗɗo mo dokkarma laamu so wonano hande ɗanniyankoɓe e omde affaire men eɗen jetta mbaɗon Ablaye Madina Gounass e woɓɓe wawi noon laamuji meɗen potani joɗade ha yimɓen pewnan koye mum gueɗe hayso wawa fewndede wadde so tawi won nokkuji joni ɗanniyankoɓe mbaɗi école mayi dispensaire ha gayni mais cafo pour ko probléme cafora so noddama wonmo sellaniɗa wi ha yatayi yaada fawa yimɓe ko wawa laamuni yiya ɗo en jaadani ɗo togal abbas eyyi ko noon min jinnomi tan ɓeydude hen woni comme par exemple hande aɗa e nokkuji tawa comme par exemple kamɓe ɓe ƴetti condition ngaji pawaɗi tuma foof ɓe maaha haaɓe gasna pour yooɓe dañ mo ganduɗa ma ko kañum woni cafrowo pour yo ar wona ɗon au moins hay so tawi kamɓe ɓe jaɓo yoɓde pour les 2 ans au finish après laamu ƴetta
ɗum kadi ko caɗele jomum koye ladde woni caɗele Allah ne hen fawti hen comme par exemple ay safraɓe men enen bon heewi hen ko c'est vrai c'est des ICP gandanɗa hoore ma ko wonɗo diplôme aji men kaaɗe to banggue safara a faami ene wawi taw kañumen mbawi tan ko hokkude poɗɗe soccude ƴiƴa men e gueɗe bannoɗe to banggue gandal men ko ɗo hayɗo ɗoyti ko ɗon tan mbawi ɗuminde kono noon jinmi wiide tan ko enen hande o en poti dépasse ude vraiment ɗo ganduɗa hoore ma ɗo to banggue santé en poti wadde dépassé ganduɗa hoore ma jogade koye meɗen laamu nen ɗon no foti wawde joganade men au moins la moindre des choses beele ma yimɓe mbawɗe jawten toɓɓe meɗen tonguirte tan ko wiide kalɗen Tunisie ko sa umima ɗo a yettima kala ko joguinoɗa ɓe joñata ha laaɓa ɓe mbaɗanma bilan général ñande fof koɓe huudiɓe ma jamma koɓe sawdiɓe ma koɓe ƴeewoɓe koɓe momoɓe enen joguiɗen ko fotoɓe saaha joguiɗen ko jandiloɓe ɗum no ɓeyda rafi jaafuɗon gaccon haqqi garten e sifa goɗɗo to banggue toɓɓe ɗe gonɗen e dow muɗum en kaalino nane Diomaye 2029 mataw goomu kes sosa tawde goomu kiɗɗo holmon bawɗo sendan en ko goomu ɗiɗɗi jahata beele mata kam kañum nde fandata banggue Diomaye beele kamɓe fof ɓe ndonna mbaɗa goomu gotu walla nguuro goomu ay wallide ko nguuga walla wonɓe ga tawa jeetaki ga en aɗa andi saaha mo keɗɗen o keɗɗen ke saaha mo gandanɗa hoore ma mun fof en yiiɗi yeede mun fof en jogui jorto wonde hande gembe joɗɗo ɓurɗo jorde o hande ko Diomaye ɓurni ɗum woni wone mabɓe surtout coalition Diomaye walla yaadoɓe e Diomaye walla tawtoyɓe e Diomaye walla finoɓe subaka tan ɓorno pat mo mbimiɗen tawtoye Diomaye hen goto fof en jogui jorto wonde tubon Diomaye ɓurni ba kañum ɓuuri tidde donc so jaggui hen walla saptimi hen walla so wallitimom seeɗa ene wawi wonde ko dañi e on saaha noon mun fof woni ke hankkadi heblade ɗum woni ko nanta ko mouvement Diomaye 2029 mais mouvement Diomaye 2029 mouvement Diomaye 2029 ko ɗon tawi coalition Diomaye président par ce que coalition Diomaye président kañum addi Diomaye wonde président de la république hande soɓe yiiɗi wattede mouvement o wawa nattude walla si mouvement o kay ko ha tine tan ari ɗum woni ko même ko hande mun fof nan daro no dañiri damal walla mosol ɗo derdi tan ha wawi yiyede ko ɗon daroto ɗum addi oɗo création oɗo mouvement Diomaye 2029 ko wonno ko tawɓe nattan mais so tawi ɓe ene wawi taw boom e stratégie mabɓe ko yeɓe pooɗe ɓe garte coalition Diomaye président par ce que coalition Diomaye président kañum woni coalition ɓurɗo tiide saabu kañum woni gadduɗo hande Diomaye e gardigu leydi Sénégal mi yiɗa tan jama kono comme toɓe men ne keewi toka cikkoɗa beelanama kam politique so Sonko yeehi banggue Diomaye yeehi banggue goto mabɓe gañima beele wona ha joni opposition ko kañum pewɗe est ce que wona cikki politique aɗa andi Tokar il faut paamen gueɗel holko woni coalition e holko woni mouvement coalition ko kawtal pelle ɗum wodi a famide joguiɗa ko fedde ma jogui ko feddam Abbas jogui ko fedde muɗum en denti en mbaɗi kawtal ngal e nder kawtal ngal min mbima an ko an woni gardiɗo kawtal ngal oɗo no wiyatno oɗo ummima to sosi fedde muɗum banggue wi fedde nde kañum ko ene jaggiranma so tawi a ƴeewi to banggue fedde nde ko ene jaggiranma kono noon o jaaka e mouvement o coalition o jeeyaka hen par ce que haɗimo jeeyde e coalition kanko o ala fedde taw noon o ala fedde kanko o subtoto ko par neɗɗo so tawi a ƴeewi e nder ɗum o wi wonde kamɓe fodde 36 ujunere koɓe udditi ko e joni tan puɗɗima windirade hen e nder hen na waɗi fodde 60 maire taw ko wonɓe maire uji na waɗi hen fodde 100 et quelque taw ko mennoɓe wonde maire uji e mennoɓe wonde candidature uji maire uji nani e nder hen mennoɓe wonde ministre uji e ko nandi hen ɗum ɗo fof koto banggue communication eɗen gandi no yarata a famide e jomum ko communication wone waɗa donc en gandata kamɓe ɓeɗo mouvement o e kamɓe coalition o fof fandare mabɓe tan ko wotere fandare wotere nde ko portude Diomaye candidature muɗum 2029 eɗen gandi gila nde Diomaye jooɗi caggal terrain missing mum Ousmane Sonko wanno a famde Diomaye itti Aïda Mbodj liɓi ɗum addi Mimi Touré waɗi ɗon ɓe kesɗitini coalition mabɓe Diomaye président gila nden eɗen gandi fandare nde tan ko portude candidature Diomaye 2029 ɗum ko humpani hay goto donc kamɓe ɓeɗo ne ɓe gari ko fedde ɓe mbaɗa ma won fedde wonde kadi ma jibine mouvement goɗɗo kadi ma jibine ma on gaddo hay ɓawo janggo ma on mouvement goɗɗo ma jibine fedde wonde ma jibine ko wona tan ɗeɗo kamɓe fof taw goto ma fof so tawi ummima waɗata soutenir ko Diomaye yo won candidat élection 2029 heddi noon
ko Diomaye won candidat e élection 2029 Diomaye candidature muɗum natti fawde ɗum e Pastef fawani candidature muɗum e Pastef fawani victoire muɗum hande o e Pastef 2029 so tawi o woodi dañoyde o fawani ɗum hen hankadi ɗum ɗo ko hollirde tan hankadi hakkude mouvement et coalition Diomaye président e Pastef koɓe sertuɓe ha laaɓi ceer ɗum maslaha ala hen hay goto wawa tafde wadde ɓasde ha wiye wonde ene woni e nder hen saabu Diomaye yiɗi ko artude 2029 Ousmane Sonko ene woni e haare yo nattine e liste no famide suwa dañde ɗum Diomaye kala koɓe mbawi wiidema wonde ko belnade hakkude eɓe pamodira ni haydara hen ala ko woodi ko Ousmane ko yiɗi ko daña ɗum so tawi dañani ɗum dillina woodi ko Diomaye hay goto wawa hadde Diomaye présentade 2029 so tawi Diomaye présentaki e 2029 holmo Diomaye portata candidature muɗum cikkuɗa omo waɗa Ousmane Sonko o waɗa ha ɗum joni ko namdal mi winoma ka politique nani on jabakimi so tawi janggo yeehoyi ha opposant mo ganduɗa jiida e mabɓe kamɓe ɗiɗo yeehi ha fodde goto e mabɓe beele cikkuɗa Diomaye ina yantoya e o e woppa Sonko walla Sonko ne woppa e fata e woppa oya beele yimɓe beltintaɓe laamu o hetto e juuɗe mabɓe mbimi ay ko heeɓi parti ji ɓennuɗi ɗi ko heeɓi parti socialiste a famide ha perti pouvoir ko heeɓi PDS ha perti pouvoir ko heeɓi APR ha perti pouvoir ɓe mbawa hen dadde Abbas eyyi aɗa andi ene wawi wasde wonde ko gandanɗa hoorema ko yo tan ha ɓuura labde bisimilla so Ali Ngouye so tawi ko Moustapha Diakhaté so Cheikh Oumar Diagne so Abdoulaye Daouda so Amadou Ba hen goto yada e goto e mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓe beele keddiɗo o yaltata koye ɓe to walla jingantande ɗum wonduno o beele bellitintaki par ce que kamɓe nen no miijo ɓelli o joomum eyyi kamɓe en tout cas ko rendintaɓe ko jahata ko jogori ko foti ko wade ha rendinaɓe kamɓe ɗiɗo ma sattu par ce que waɗa ɗum sattude ko comme par exemple Ousmane Sonko kañum hande ala ko heewi guese muɗum so wona wonde président de la république ɗum kam ala fof ko neɗɗo wawi waɗandemo ko yonatamo so wona wonde président de la république Diomaye hande ɗo woni ɗo kañum ala ko hewata noppi muɗum so wona meeɗi laamu tewonta woppude laamu yiɗa walla yiiɗa woppude laamu woppata kay woppinta tan eyyi so wona noon koko sola e juuɗe mum so solama e juuɗe mum noon alay saago ɗumina kono pour kamɓe ɗiɗo ɓe mbawa tan rentude ha ɓe jaata mi sikkani eɓe jogui mawɓe parti ñumudoɓe haaldoɓe hoɓe jamma de mi sikkani hay so tawi min jogui janggo Amadou Ba addi probléme o ko mawɗo Abou wini joni an parti socialiste holko perdini ɗum pouvoir wona Moustapha Niasse en tawtoyde Ablaye Wade ala ko serde ɓe noɓe jiida ko serdi ɗum docteur mabɓe révolution mo PS jogui juɓɓude parti jogui e gurdam jogui to banggue lawol socialisme ɓeeɗo ngala ɗum ɓeeɗo ɓe jiida noon ɓe jiida ciirol noon ko arde ɓeeɗo ngar tan ko révolution mumen e andude ko ni laamu heɓirte daade e bedde fiiɗe wadde ha sabanagam donc ɓe jiida ɓe liggoto ko bindi liggoto ko haqqilantagal liggoto ɓe kamɓe ɓe liggoto haqqilantagal kono kadi so jii dolde ɓe gaddi ɗe e heptude PS wayano noon gila temps BDS gila IPS ha yetti APR wayano noon tokara ay kamɓe ɓeeɗo ɓe mbiyataɓe ɓe pottiti ɓe jiida ciiri woni ɓe pottiti ɓe jiida ciiri so tawi a ƴeewi hay ummanɗe mabɓe gona gotum sa ƴeewi hay hande o gonka mabɓe wona gotum sa ƴeewi pandale mabɓe gona gotum ɗum koko labti ceere aɗa andi yeeru tan mo mbawatmi rokkude ɗon wona wiyatano ko Ousmane kañum woni candidat kañum han wonata président Diomaye wino ko Ousmane tan wonata président Ousmane on saaha ko ƴiƴam gulɗam jogui ena saasi ko dillini fof dillat ɗam ɓuuɓi joni Diomaye ummi to itta to felmimo yiyam ɗam hay so ɗam congelani hay ɗam congelani kam ɗam ɓuuɓi hay so tawi ɓuuɓani par ce que an aɗa andi premier gouvernement mabɓe nde ɓe jooɗi kulhuli yimɓe ɓe joguinoyi Ousmane ɗin kulhuli natti mi haali ɗum ɗo henna mbimi kamɓe guilay ministre uji makko guilay directeur uji ɗi guilay PCA ji ɗi kamɓe foof won kulhuli ɗiɓe joguino e makko hande o ɗin kulhuli fof jalti yeru majjum ko départ o goto mɓe fof so tawi haalino han jofnata so tawi tanka wiyani sadaqallahul Ousmane ɓenno godi ha joni ɓen natti wona e laamu ngude
laamu kala nde nanɗa e goto e maɓɓe ene haali exemple Abdourahmane Diouf ko par exemple tawat koto banggue protocole a wawa wiide président mbasa wiide premier ministre a wawa wiide premier ministre mbasa wiide président assemblée nationale kono so tawi ɓe goppidama e hakkillaji ma hay goto mabɓe tarota koye inde eɓe jogui yimɓe ɓe kalta joomay kaltan ko Seydina Ousmane natti bima wona to banggue laamu ngu wona to banggue laamu kala ko militaire kaltan ko wotoɓe togara heeɗomi haalama seeɗa mbimami ko laamu mabɓe gadangu wona so tawi neɗɗo haalino han e ɗum hol jaborno ɗum wona Waly Diouf Bodian wona ko oɗo no wiyatno no CDC wona ko oɗo maire Dakar holde mbayɗa nande goto e mabɓe ene waɗa attaqué goto e gouvernement o holde mbayɗa ɗum Abbas Fall heɗaki ɗum heccanki jafata toɓene mawni joni Abbas Fall natti wonde ministre mi joni ko maire mi heɗima a famde omo jogui ko gandanɗa hono kanko omo jogui fartange wawde wiide kono noon oɗo Waly Diouf Bodian holko wiyanno holko wattidi wiide wona wi wonde min kanmi koye nder Pastef ko yalti Pastef o haajam ala hen joni a jarama o wiye kadante sappo e joyyi e natoyi Sonko 2029 holno jiiɗo mbeɗa Sonko ma woni candidat e so Sonko wonoyi hol kuccudal mum no Diomaye hono jogo e wayoyde eyyi d' abord Sonko pour o wona candidat 2029 alay sago hakkude makke Mame Mbaye Niang laaɓa Mame Mbaye Niang ɗo tebti ɗo ena laaɓa ɗo tebti ɗo a faami koko nangue goddol kadi sa ƴeewi comme par exemple la rentrée des cours et tribunaux won keɓe puɗɗi feññinde sa ɓuurani tinnade so tawi aɗa sewi haqqille no fewi ma fam tigui rigui kamɓe eɓe mbiki e wonde ko hay hunde wawi hay ala ko wawi waylude e ko gonka en goni ka donc ɓayde hay hunde wawi waylude e gonka en goni ka min mbeɗa jaggui en aucun cas Ousmane Sonko wawa wonde candidat 2029 en aucun cas aɗa andi Yacine Fall ministre de la justice e Bamba Cissé ministre de l'intérieur ala ko addino ɗumen so wona yidde portude candidature Ousmane Sonko 2029 adduno joni natti ɗum woni ko addunoɓe joni natti ɓe tawi ɓe mbawa natti ndeɓe haade mabɓe arde eɓe ɗaminino soɓe gari eɓe mbawi kono ndeɓe gari hankkadi haɓe lombi e laanaka ɓe tawi ndeke ɓe mbawa ɗum waɗi tawde woni ɓe tawi ɓe mbawa ɓe gandi ɓe mbawa Ousmane hay goto wawa wadde ɗum candidat 2029 Ousmane jeeyatake hen mi andade 2035 kono 29 oɗo ɓennatmo walla 2050 projet mabɓe mi andade kono oɗo 2029 kam Ousmane jeeyatake hen haɗata Ousmane jeeyatake jeeyde hen ko Bassirou ɗaccata Ousmane ne jeeya hen Bassirou ɗaccata Ousmane ne jeeya hen wonduɓe Bassirou ɓe non politique ko boni baldi ko foof Ousmane hande o politique muɗum fof ko yo Bassirou yo waɗ échec ɗum woni politique makko kala ɗo wawi darade guila subaka ha nangue muta ko Bassirou yo waɗ échec Bassirou kala ɗo wawi yaade guila subaka ha nangue muta ko momana kala ko waɗi dow ko fewjata less ko koko warata Sonko ɗum kay annen mo anda ɗum Ousmane ana ɗamini Ousmane ne yaha minamni mbeɗa ko onon jadata an koye layimo koy an koye layimo koy mi lawaki ni mi namde tan mbeɗa ko ane makko jadata walla ana yahata so tawi a eyyi paw ko hande ɓandu wuli caw seeɗa te wonno ko ɓayru hande ɗo ɓandu wuli kono anani jogui gadaji de wa ɓatoji mon jogui gadaji ɗin joguiɗa fof ma taw ɗo wofotake jinmi wi tan comme par exemple so tawi ko wi mate o yadatema mbima hayso Ousmane hayso yaadema fiyat ɗum Ousmane hande mbeɗa jaggi hayso yaadema a fiyatmo sa namdi kam hol sababu o woni comme par exemple kala ko Ousmane haalanno digno Sénégal naaɓe ala hen ko woni taw ɗum woni hande Sénégal naaɓe 90 hay wonduɓe e makka sa hettima ɗumen no fewi manan en mbima an hayso wona ɗum ni malgré ɓen gonde on hankkadi wontinimoɓe tan ko naati wawa yaltude hayso wona ɗum ni non foti ministre uji e laamu ɓennugu ngu mbaɗa ɗo accusé des milliards hol ministre nanggaɗo hen wiya wonde ɗum ɗo tawama ina woodi hay goto fof woppama haalaɓe heddi ko politicien ji ɗiɗi ɗi Moustapha Diop e Farba Ngom mbiyanoɗo temedere e nogas et quelques milliards so tawi arti ha e téléphone aji ɗiɗi so tawi a rendini ɗumen prix muɗumen fof ko séri ko fof wonani hay 500 000 francs
kadi visite makko mo yimɓe jalno paw spécial koko dartina koko dartina par ce que cellal ngal hankadi natti wawde cellal ngal natti wawde rokkude mi haalde Ablaye Ndiaye gardiɗo pôle communication farba ngo a faamide o wi wonde farba par ce que ko ɗo woni ɗo henna omo tampi ha ɓurti ko ɗum saabi hankadi visite makko dartina so wona bandi ko en ɓurɓe ɓadade mo tigui tigui e ɓe ɓuuri wawde gollodirde ko ɓen tan dokka autorisation wawde yettade mo kono ko heddi fof koko dartina Abbas APR won kesames ngagu natini président Macky Sall na waɗa cokki mum ha joni ɓiile wonnomaɓe ko hesɓe wonnoɓe hen hesitinaɓe beele doggol jaltugol ngol ko ngol ɗo doggol tan woni ɗowol APR ha laaɓa wonɓe nanɗen nan hen en jani inde mumen walla ɗum koko soɗa hen e hol heddiɓe nder APR hande e hol jiiɗa cokki ɗi ko Macky Sall waɗi ko eyyi aɗa andi min nane mi haali mbimam président Macky Sall kanko o woni ke wadde réorganisé manam o yiiɗi ko tintinde Sénégal naaɓe APR nan ɗo ha hande e ɓayde noon omo yiɗi tintinde Sénégal naaɓe APR nan ɗo ha hande ko alay saago o nomo ko nomata ko kadi ko ƴiƴam kesam ene wawi c'est vrai won ɓe ganduɗa hoorema ene gonno ɗon ene golla mais hande omo yiɗi rokkude responsabilité sukaɓeɓe ha mbawa huccidirde aussi e sukaɓe wonɓe ɗo ɓe hande e mawɓe hen waɗen mawɓe nen hen si mais sa ƴeewi presque ko nomi ko 90% ko sukaɓeɓe nomaɓe henet kamɓe nomaɓe sukaɓe ɓeydaɓe henet walla hokkaɓe responsabilité ko pour yidde tintinde tan hokkude ɗumen sembe ha kañumen aussi mbawa andude kañumen wonɓe kuccidata mo kuccin taw aɗa jogui sembe mo kuccidirɗa e muɗum mais so tawi comme par exemple an aɗa huccidira e neɗɗo a alna ɗum hay sembe goto te an mbiɗa ke APR jeeɗa so tawi a ala doole ene wawi taw a wawata darade ndennon dad ɗum ɗon woni kanko président Macky Sall omo jogui politique yidde wonde hollidde Sénégal naaɓe ha hande APR oyo gonnoɗo omo woodi ha hande firtani noon wonnoɓe hen ngala ɗon eɓen ɗon eɓen ɗon daari nana Fatma Tall joni so addinama rewɓe won gonno ɗon addino rewɓe eyyi par ce que ɗum woni ko mbiyam ko ƴiƴam kesam renforcement won yaltinaɓe won soɗaɓe mbimami ko cimtol ngol non c'est à dire que ɓeydude doole ɓeydude sembinde manam sa ƴeewi comme par exemple hande so tawi a ƴetti comme par exemple ko wayno Nene Fatoumata Tall a wi ɗum yo arta c'est vrai won gadnoɓe ardinoɓe ɓe ko mawɓe hande ko mawɓe kono hande so tawi a yiiɗi hande manam mawɗo on ɗon huccidire e sukaɓe ɗesat wayde kono koko junti kono sa addi suka hono mabɓe huccidire e mabɓe ene wawi taw dolɗe usto seeɗa joni so tawi ko ɗum hol candidat suka moɓe mbaɗi taw ko on ɓe mbaɗata lan 2029 taw ko suka so teɗɗo casable sukaɓe mawɓe mbaɗama dow kay waylo ala eyyi non aɗa andi enen mbawi wiide ha hande président Macky Sall o soit tan catégoriquement wiide e wonde ko kaari tottimi parti o ha hande omon tami parti makko e junngo makko ɗum kam yimɓe fof no gandi kanko ni joni so ala ɗo hol lomtotoɗo mo saabu Sidiki Kaba ene yeesa e sa fof eyyi aɗa andi Sidiki Kaba lomtugol Sidiki Kaba firtani Sidiki Kaba ko kañum par ce que ala fof nanga walla kanko woni candidat kanko président Macky Sall président Macky Sall o suwa wiide hay hunde ɗum woni kam ko ñiɓɓiɗi ko yimɓe mais ko laati ko laaɓi ko woni parti makko omon jaggi hen junngo makko cuuɗi makko sappo a jarama e kadi ay yimɓeɓe aussi heewɓe e hande nder Sénégal so dok sagoji men taw ko président Macky Sall kañum darti d' accord wona par ce que ɓe gandi so président Macky Sall dartima tan en wawi taw peccode ko heewi ko yimɓe peccoto ko ustoto miñumen Bassirou Sylla ɓi Oumar Demba Sylla mo ha to Arizona dowlaji dendude Amérique message makko e joni mo rewindi yewtere nde e kala saaha jamma ñalawma suwa kikiɗe kanko e Oumar Demba Diop lolleɗo beeɓe cuuɗi men goye guiƴi men e Aliou Bayla Diop toka ndeɗo niɓɓe wonde ɗo holmo cikkuɗa président Macky Sall waɗata candidat hade mbiɗon ko sukaɓe so lomtiri sukaɓe ko sukaɓe gonɗa candidat ji ko Bassirou en Dioma en hol suka cikkuɗa APR bawɗo wonde candidat yaadema walla ko kanko yo wontoyde togara aɗa andi tawde parti waɗani congrès ha yuɓɓitina wone gueɗe haalde hen ena satta no feewi heddi noon ko goto meɗen fof rokkata hen tan ko yiyande muɗum ko sikki ko ɗum fotata wawde wonde joni noon e nder jeyanɗe meɗen ɗe dokketen ɗe kanko Macky Sall bon en mbawa wiide wonde o yuɓɓitini par ce que yuɓɓitinde ko ittude hunde watta hunde par ce que wonno ɗon ko nana woni ɗon o addi goɗɗum o ɓaggi hen walla o ɓeydi hen eyyi o addi goɗɗum o ɓeydi hen wonnoɓe ɗon ɓe hay goto muɗumen taw wiyani yeehi par ce que Ablaye Daouda Diallo en nan ɗon
mbiyete ko APR naaɓe ñanden ko kañum waɗa coordinateur départemental donc e woɗɓe nan ɗon donc en jii ko en Pape Malick Ndour en nan ɗon goto no jogui responsabilité muɗum Seydou Gueye en goto responsabilité mo jogui noon nana continue jogade responsabilité mo jogui no ko heddi ko min ko Moussa Bocar Thiam waɗama renforcé pour jogade coordination ko faate e pôle communication joktade coordination donc ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe gandanɗa hono min jiirim ɗum tan ko so tawi a ƴeewi ɓeɗo ɓe o addi fodde 13 kamɓe fof so tawi a ƴeewi parna ko to banggue sengo kumpital walla to banggue sengo ko faati e to banggue parabagane parti o min ko ɗum tan woni ko jiirumi ɗum par ce que so tawi a ƴeewi porte parole ene wawi noon wona goto fof porte parole uji 13 ƴette e nder porte parole uji 13 ƴettaɓe ɓe tawa kala jaltal parti o nde yonti yaltude goto mabɓe ene totte haala e inde parti o famide ɗum ɗon ne kadi ene wawi wonde so yeehi noon ha ala dernière minute on saaha Moussa Bocar Thiam ƴetta kono noon ɗo wona ɗo ene wawi wiyede wonde ɓeeɗo tawi koto banggue département walla koto banggue région ngaji walla koto banggue section ngaji walla ko nandi e muɗum min kam ko noon tan woni no hakkillam nanguiri a jamata kono noon ha joni ko yidde dillinde han e andinde yimɓe no Abbas wini APR nan ɗon kanko omoni ɗon koto yimɓeɓe jejjirmo hakkillaji muɗumen yo gon e makko quel que soit alpha no wawi waɗirde hakkillaji muɗumen yo yimɓeɓe yo gandu omon ɗon yoɓe gandu APR ene wuuri yoɓe gandune kadi APR ene woni e heblade hebli nene heblo par ce que kamɓe ɓeɗo joni nomaɓe ɗo henne ɓe kala hen mo namdiɗa wiyatma goni koye préparade pour 2029 hade 2029 local élection local nan ɗon élection local ko kañum soynintuma législative hen sahaji législative soyninma hol kuccama to banggue présidentiel so tawi ha joni parti waɗani congrès ha joni yuɓɓitinani ha local ko faandi e gandaɗa faya beele ɗum ɗewani lelde non ɗewani par ce que aɗa andi sa ƴeewi parti hen haala politique non mi alani si sa jiɗmi widema tan comme par exemple hande parti ji goto mabɓe foof nena waɗa réorganiser hoore muɗum a yani comme par exemple je donne un exemple ko wayno Barthélémy Dias mo jogui tourné e nder département ɗum ɗo e nder département de Podor walla nder région de Saint-Louis aɗa holko saabi mo waɗa tourné pour yidde tintinde yimɓe mbeɗen ɗo ko mbeɗen heblo ɗum woni ko mbimami ko président Macky Sall hande par APR ɓe mbiki e wonde kamɓe eɓen ɗo eɓen keblo te ɓe paari pour wadde reconquérir ko wiyete ko le pouvoir manam heptude pouvoir o senen paye local uji ɗo joni comme par exemple woto sikku eɓen leeli eɓen keblo mais heddo noon holno ɓe keblirto c'est vrai moƴƴatno ko sooɓe keblo feññikino par ce que nden hebloji ɗi pop ko bowal tan goni kono hande kulhuli nan ɗon mami artuba joni eɗen jetta Amadou Diallo mo Bakke Amadou Daouda Amadou Diallo mbaɗaɗo responsable APR toon to France eɗen donomo sende Barthélémy e kalten ko Barthélémy ko suka eɗen kalten ko mbiɗon ko Barthélémy wawde suka ha ɓuuri non jinmi hakkude Barthélémy président Macky Sall ko gonga cukak nan ɗon kono Barthélémy o daroɗa tan o daroɗa e pusinir non ko duuɓi ɗi ko noon tan waɗi heddiɓe women ɗon ɓe ko ɗum woni ko kalten heddi bom ɗo ɓe ko ɗum ko kalten jiɗɗen wiide ko sukaɓe haalama kono ha joni nan ɗon Moussa Sow ko gonga waɗama secrétaire national en kallinane ko fate COJER ɗon e ɗo ganduɗa Mamba Niang wonno ɗon sembinde rekkude dole eyyi mi faami kono jinmi wiide ko candidat mo poɗɗa suɓade an walla poɗɗa suɓade taw ko sukaɓe mbawa yaade muɗum sa weɗama ya suɓade nder mon homo mbatta candidat non mi wawa suɓade par ce que mi no oɗo mawɗo wini joni anan mawɗo kadi ko haala mawɗo ko laaɓi haala mawɗo o wima ko parti aɗani parti en waɗi en jogui organisation muɗum tant que parti waɗani congrès wima ko ɗum ɗo suɓimi an a wawa suɓade kala mo suɓiɗaka ene wawi so firtima janggo yimɓe gartema mbima e wonde ko an wino ɗo naggam joni congrès waɗa taw président Macky Sall artan ɗo ala non mi wiyani congrès en wawi namde mbeɗa wawi wonde mi namta non en wawi wonde point ça dépend et organisation patronale congrès Macky walla waɗa taw ani aɗa andi hande o to banggue dawrugol ala fof ko ronki wonde hen e mbawi wadde congrès ni taw Macky daraki ɗo eyyi mi namdi mbawi wadde congrès taw Macky daraki woni ɗo candidat daraki ɗo min Macky woni ɗo candidat taw daraki ɗo ala woni ɗo candidat wona ka namdiɗo mbimam wonde ko eɓe mbawi wadde congrès taw eɓe mbawi wadde congrès taw Macky daraki ɗo wona congrès waɗama sans débat e temps PS nder lamdaji potani ni pellital fotani ni médiaji potani ni eyyi
eyi hande ɗum ɗo ko waɗi ɗum ko ɗum tan woni ko waɗata ɗum ɗo ko wonko wanno hanke wawatude hande jiiɗa wonko lamino hanke neɗɗo hande laminta wonko lamin neɗɗo hande wonko lamin neɗɗo hande meeɗa laminde hanke hande ko fii dugi ƴattima ɗum lamintano hanke ay fii dugi togar ay fii dugi ƴatti o hendu muɗum gasi hendu muɗum gasi par ce que fii dugi ƴatti o nannuno hen yimɓeɓe naati e fii dugi ƴatti o ko majjere nde piɗɗo nde jogii hakkillaji gandi koye majjere natno hande o hay goto e yimɓeɓe ala mo mbawɗa nannude e fii dugi ƴatti ha keɓa laam natti ko mawɗo de natti ay kala ko jiiɗa ko hendu wotu mawɗo lelo yiye ko suko so dagi wiyata ko wawi wonde ay sa ƴeewi Senghor no heɓirno laamu ndun hendu ko ndun hendu tan wodno Senghor heɓuri ɗum laamu Abdou Diouf no heɓirno laamu ndun hendu wutti gasi yeehi Ablaye Wade no heɓirno laamu ndun wutti yeehi Makki no heɓirno wutti yeehi Basiru no heɓirini ndun hendu woni wuttude joni koko yahat ndun woni wuttude noon so tawi a yaadani ko wuttata ko a wawa yaade sade a wattude hande a wattude hande no Senghor laamuyono no oɗo laamuyono aɗa ko tagui mi widama noon aɗa ko tagui mi widama noon wona Basiru nana rewe yimɓeɓe goppe ƴattoje nana rewe yimɓeɓe no yiilo jaam kala ɗo musiba haala kañum so ari haalata ɗon ko jaam noddata koye jaam wi wonde kañum ko wellitare kala no jaam ina dañiro e Sénégal ko ɗum yiiɗi holko tagui mo wiide noon waylude jaɓɓal iye annene kanko e ɗum ni meeɗano wonde jaɓɓal makko Basiru ko yahanno ko meeɗa wonde jaɓɓal mum heddino ko yeehi ha naatino e erreur naggama fiyama e kaso tawama noon ko fiira e kaso ko pop kañum hay fartange goto ala ko dañi hen so wona aybinede e ƴettede wiyede wonde ko jam fototo ko baɗoni ko battoni te min mi limi toɓɓe jeeɗiɗi mbi wonde ɗum ɗo ko Basiru ko waɗani Ousmane yoɓe gaddam toɓɓere wotere ko waɗani Basiru ronkama dañede ha ñallugue hande gue te ala jaltowo wima wonde ɗum ɗo Ousmane waɗani ɗum Basiru so wona jomum feppintoɓe tan mbima wonde candidature Basiru ko Ousmane joopi ɗum ɗum tan ɓe woni koɓe nangti kono ko heddi ko ala foof ɗo ɓe nangti e wiide wonde ko ɗum ɗo guila nane ɓe mbiya min tawi ɗi gasima e gartu hen ɓe wiide ɓe yewta mabɓe wonde ma taw ko yewta wonde taw noon ko gembeji taw noon ko tubaji caaji e cabbe pirlaji ma taw e so Allah jaaɓi e ndeɗon yewtere ko ma won yewtere arde ko ɓoyata kono ndeɗon yewtere ko invité ji wonata e ko yimɓe woɗɓe noddete gara jooɗoɗen e muɗumen eɗen jewtude e muɗum e domaine aji ɗi foof noon hay fannu goto woppaka ko fati e cellal ma haali hen taw ko ɗum tan woni ko yewrete hen ko fati e ɓamtare ma haali hen ko fati e kumpital ma haali hen ko fati e pinal ma haali hen ko fati e sariyaji ma haali hen taw wona tan waɓena buga hen coppinto tan go fo ene haala ko weli fittandu muɗum taw ko anduɓe joguiɓe ngoɗon humpito ko kañumen jooɗo hon mbaɗa ɗum e oɗon saaha noon Djiby Dieng en kañumen e Ali Fall en ene goni e préparat par ce que ɗum ɗon hankkadi ko live en direct wonata inchallah on jaama en jetti Sow Coumba Nalla mo goyo lakke gonɗo Belgique wonde Aissata Mody Mbodj e joom galle mum Abdoulaye Sy to Belgique en jettiɓe en jaadimamaɓe jetta joni fuɗɗima ala ɗo haaɗi no mbaynoto ɗon eyyi min so wona mbiɗa jarna vraiment bandiraɓe kala e wideɓe aussi yeɓe jokku golle surtout to banggue commentaire uji to par ce que ɗum woni ko ɓeyɗa ko wallata en to banggue miijoji inchallah toka e togara ko jarnade yimɓeɓe tan e wiide ɓe jarlo ɓe jaafo yewtere nde en gardama hen ha ɗo eɗen jarno hen noon baaɗi meɗen bani men debbo hono Binta Diallo ko hono nonne kadi jarnottoɗen hono mawɗo Amadou Anne mo ganduɗa hoore maɗa e dendagal bandiraɓe kala ɓe ganduɗa ene ketto en ko wayno docteur Aw Mouhamed Seybani ko wayno Dieng Amadou Mamadou ko wayno docteur Moustapha Aw ko wayno Abdoul Aziz Aw eɗen jarno ɗum eɗen jetta ɗum mawɗo Seybatou Aw e golle baɗɗe fayida ɗe ganduɗa hoore maɗa waɗi ɗum ɗe balɗe toon to Walalde to en wonande lycée Walalde o dañanede matériel taw ko laboratoire complet e document ji ko fati e science et physique ɗum ɗo fof lycée Walalde ko matériel complet ari ɗum ɗon réception muɗum waɗama taw noon ko inspecteur mo Saint-Louis ko kañum ari wadde réceptionné matériel oɗon eɗen jettamo eɗen jetta dendagal jangguinoɓe wonɓe lycée Walalde kala e kuuɓal en jetti lappol dende men Ablaye Madina Gounass woni Ablaye Wole lappol makko e yaade makko e wondiɓe makko jetto juuɗol fuɗɗima laaɗo haaɗi ena hen Diallo Abdoul Boɗejo mo Teccan Wonayi Amadou Guisse mo Doɗel Jobas mo Sogue Dindaji Ñawal Kelewaji Dembel Sall mo ndendo e Kaƴel Amadou Demba Dali Niang Fayida mo Ganguel Fiji Botti ko ɗo ka tan yewta men hannde leɗal communication ha saaha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi